Sabu on ɗon, Allah wi, "Fattaqullaha mastata'tum." Hule Allah fodde taaga. O wi, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah fawa wonki sina ki mari feere. Goɗɗo arino, goɗɗo landi, o wi, "Ene Nelaaɗo, mo wawaali janngude Fatiha few, ko honɗum o watta?" O inni yo subbihino Allah. O wi, "Subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar." Amma ɓeeɗo ɓe tawta no waawi, ko e nder Islam ɓe jibina, hiɓe waawi Fatiha, hiɓe waawi Allahu akbar, hiɓe waawi tayya, hiɓe waawi sami Allahu liman, ɓe waawi rabbana walakal hamdu. Sabogol ta'assubu tun inna menen ko menen, haala men kan no ɓuri haalaaji ɗin fof. Menen ko menen Sha'bullahi al-Mukhtar, mana ko ɗum lisanul haal, ko menen woni ɓe Allah suɓi ɓen. Ɗum ɗon ko tamarrud, ko yaltugol e yamiroore Allah, e yamiroore Nelaaɗo Allah. Torki Allah yo Allah yiltutuɓe e peewal ngal, tabintinna ɓe aray. Ligue on waɗi kadi ko haani waɗde kon ton. Ligue maɓɓe on ɗon, ligue préfectoral on e régional on fof, ɓe waɗi ko haani kon, ɓay ɓe noddimo o, kadi o salike fahin, qirritaade wonde ko faljere. Woodi ko ɓe waɗi toon, ko haani waɗde kon, en torki Allah subhanahu wa ta'ala jarribor en ko jarribori mo kon. E landal ɗin manngal, o landi, woɓɓe landi, ɓe inni, ɓe ndaari kano ka fiqhul maliki, ɓe inni, normalement, ɓaawo ɓaawojo, haana janngugol hay fus, si tawi ko ka julde ka feññinte, wano futuro, ma geeƴe, ma subaka. Ɓe naɓiri telen honto, ɓe inni jooni, julde nden ko feññinteende. No annda julde feññinteende, si a suuɗi jannde nden e muɗum, haray a ɗoyti. Ko haanda ko sujjugol qabla salam e madhab Imam Malik. Jooni no si ɓaawo ɓaawo joon o feññinta jannde makko nden, almaami no janngude feññina. Si o suuɗi ɗon o janngi Fatiha on, haray o lunndaaki ko duwanoɗo feññinde. Ɓaawo noon si o janngay ko yo suuɗu, haray o lunndike, jooni yo accu ɗon janngugol. Maana dagaki o jannga mahagol e ɗum ɗon. Innen mo, innen ɓee ɗo ɓe falji ɗon. Taban Imam Malik kanko noon o yaari. E Abu Hanifa. Imam Shafi'i e riwaya goo. Imam Ahmad kadi jogii on riwaya. Buy e karamokooɓe ɓen, Cheikh Albani no tawti ɓe ɗo, no sembini moƴƴi noon. Imamu Shawkani ko attiimo wonde ɓaawo ɓaawoojo, si almaami no feññinde jannde mum nden, kanko na yo janngu, ko yo heɗo. Na Fatiha, na goɗɗum ngol. Kono ko ɓuri sellude kon ko wonde ɓaawo ɓaawoojo on janngay Fatiha on tun. Jooni o karamokoojo ɗo ko o fiqhu ka o yaari ton, ko o huli kon ta oɗa lundo, yo jento adduɗo fiqhu on, wonɗo karamoko fuqahaa en fof no yewtude. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñande goo Nelaaɗo juuli, o salmini, o yeƴƴiti sahaaba ɓen, o inni, "La'allakum taqra'una khalfa imamikum." Wa jooni on janngay ɓaawo almaami mooɗon. Ne, wa jooni hiɗon janngude ɓaawo almaami mooɗon. Ɓe inni, "Hii. Min janngay de ɓaawo almaami, men almaami no janngude, men kadi min janngay." O inni, "La taf'alu illa bi fatihatil kitabi." Ta on waɗu dey, sina Fatiha on tun. Oɗo, qata'atil jahizatu qawla kulli khatibi. Ɗum ɓaawo ɓaawo jooni yo janngu Fatiha on. Kono so ari yejjitugol, ma o welsindo, ma hay so janngaali, o ƴetti o madhabu ɗa, bonnata julde makko nden. Kono noon ko janngol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Allah hawre en sawaba. Ko, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko woɓɓe, ay, jom lanndanoɓe ɗo, goɗɗo no heɓini jiwo maɓɓe. On woni ɗon haa ɓe ƴetti ɓe naɓi ka ñaawoore. Ñaawi haa ɗo cuwel on inni wo, si tawi ɓe faamondirno, ɓe nunnondirno, ba si ɓe nunnondira kanko e jiwo on, ba o force, ba ko violation wiyetee. Donc ɓe ñaawi haa ɓe gayni, ɓe inni ko piiji ɗiɗi. Fawto oya e boobo on haa boobo on jannga. Si woopi ɗum ɗon, ɓe sokay mo duuɓi 10. Bon, mawɓe jiwo on noon jooni heɓi ko maafini ɓe ɗon. Kamɓe hiɓe anndi hay o fawtiimo ɗon, ɓe jonnitoytaa mo ɓiɗɗo on. Ɓe? Jooni ko honno ɓe jonnitoytaa mo, ɓe jonnoytaa mo ɓiɗɗo on. Bon, jooni noon ko honno ɓe waawata gerdude, ɓe sortoo e ɗum ɗon? Hara ɓe heɓaali, heɓaaki. Ni ɓee ɗoo ko lanndiiɓe o ko jiwo maɓɓe goɗɗo heɓini. Ɓe naɓi noon ñaawoore nden ka laamu, procureur on, ñaawoowo on, o inni, tawa est-ce que Sagata on e jiwo on ɓe faamodirno, jiwo on jaɓu. Ɓay si tawi jiwo on jaɓa, ko kontete ko violation, maana o doolumo. Ɗum ɗon aray kamɓe ko woni zina ka maɓɓe, ko si tawi jiwo on jaɓaali. Amma si ɓe haldu ɓe fotti haa o inni, "A, mino newni, problème ala, ko an tongi hoore ma." O wi, "Hayta lak." Kamɓe ɗum ɗo na aray bone ala. Madama jiwo on konti o helli faama, heɓi duuɓi 18. Na sariya maɓɓe on noon. En tout cas, ɓe wi jooni, o wi kanko ñaawo on, o wi ko gootel e piiji ɗiɗi. Kamɓe mawɓe jiwo on ɓe suɓina. Imma ɓe soka suka on duuɓi 10. Ma ɗum o fawto jiwo on e boobo on duuɓi 4. Jooni noon, kamɓe hiɓe anndi si o fawtike jiwo on e boobo on duuɓi 4, fii ɗum ɓe jonnitoytaa mo ɓiɗɗo on, ɓay Lislaamu jonnaa mo ɓiɗɗo on. Jooni noon, wonno ɓe watta? Ko ɓuri moƴƴude kon ko yo soke duuɓi 10. Ko ɗum noon ɓuri moƴƴude. Si wonaa ɗum, yo fawto ɓay ko kanko, yani, ko kanko waɗi, woni ɓunndu bone on, liyaduuqa wabaala amrihi, fii yo heɓu, yo metto tana bone makko on. Kono fii o dépensiiɓe ɗon duuɓi 4, ɗum jeyintaa mo ɓiɗɗo on. Al waladu lil firaashi wa lil aahiri al hajar. Ɓiɗɗo ko heɓirtee ko ndaɗɗudi. Ndaɗɗudi ndin ko si tawii dewgal humaama hakkunde gorko on e debbo on, ado ɓiɗɗo on heɓaade. Amma waɗɗo zina on, ko o mari ko hersa e gacce e hoyneede, woɓɓe inni e piggal maa bugeede kaaƴe. Idan, hay si ɓe o dépensi ɗon, wonaa ɓe jonnitoy mo dey, wonaa wi'ugol ɓay a mi dépensi, a dépensi kono a jeyaa, ko sabu ko lorruɗaa kon, ko ɗum dépensirɗaa, wonaa fii hiɗa jeyi. Haray ko ɗum ɗon ɓe haani waɗde. Si tawii ɓe waawi yo o soke, yo soke. Kamɓe fawto. Naam. Lanndi ɗon ka ɗon ne ka heɓɓingo nokku ɓiɗɗo tawata na e dewgal. Si tawi noon o heɓaama e nder dewgal, an wona kaawuraawo ma ni. Wona kaawuraawo goɗɗo ni, exemple. Ɓe heɓi ni goɗɗo goo. Masala, on noon jooni ɓen no ƴetti on ɗon, ɓe addi mo ka nder ɓeynguure, ka famille jooni. Jooni o innay heɓinɗo on baaba. Jooni an ko honno guetta jooni an tewntata ko denɗuɗaa, an a waawi nden ɗon denɗu hakkunde mon? Oɗo lanndi ko relation hakkunde ɓiɗɗo heɓiraaɗo ni, na dewgal heɓinɗo on artiri ɗum ka galle. Watti ko ɓiɗɗo mum, oya no wi'a ɗon baaba, oya no wi'a naamu. Jooni haray, miññiraaɓe on gorko ɗon, jaɓay o ɓiɗɗo wi'a ɓe bappa, ma baam mawɗo, e ma denɗiraaɓe on ɗon, o wi'a ɓe kaawu ma ɗum ɗo, o woye. Relation hay huunde alaa. O mara baam mawɗo, o mara bappa, taban ka kaw ka dewol ton, si on tigi no jeydi e neene on heɓinaaɗo, on ɗon ko kaw on kan no woodi, dewol ngol kan no woodi, fof no relation wonirta noon hakkunde aaden e baaɗiraaɓe muɗum, ko noon wonirta. Ko ɗum waɗi ko baaɗiraaɓe makko ɓen, ko ɓen haani daraade dankitoo mo. Yettoore nde kadi ko yettoore soro makko ka neene, ko nden ko ƴettata, ko kamɓe innata mo, ko kamɓe dankotoo mo, taman ko be o danke, be o inne. So o fewndike kadi okkitirgol, si ko jiwo, be o okkitire. Si ko suka, o fewndike ka o jomba, be o walle o jomba. Kanko o bonna e huunde. Kadi so o rewi Allah, Allah jaɓay. Hatta o naata aljanna. Ko ɓe mbiyata ko laarafi wonta ko haalano, fenaande. Kono noon o mara gorol few, wa billahi tawfiq. Naam, aleykum salam. Ɓeɗo ko lanndi ko amiin, ko honɗum woni firo amiina? Amiina, ka haala Arabu ko ismul fi'il. Anndi no woodi fi'ilu, no woodi ismul fi'il. Wano hayhaata, ko ismul fi'il. Wano ruwaydan, ko ismul fi'il. Yani, ko fi'ilu kono ko e innde o ardi. Maana amiin ko Allahumma stajib, Allah jaɓu ko du'aa ɗo ko. Ko ɗum firi, Allah jaɓu ko du'aa ɗo ko. Allahumma stajib. Ko ɗum ñogga watta ɗon amiin. Taban amiin no waɗi ammana, yo amminu. "Amin al bayt al haram." Ɗo on amin ɗon, kon ɗon ko fiilu min amma, amma na. E no firta ammana holndugol. Amin faanditiiɓe, fokkutuɓe, fokkitirɓe ɗo, anniiɓe. Kono oɗa ko ismul fiil. So woni fiil o tindinay goɗɗum, so woni ismul fiil o tindinay goɗɗum ngol. Naam. E kono on heɓino ka. Makko jombaama ɗo ɗon haa gasi. On jiwo ɗon e moodi mum ɓe wondaali. O arti ko baaba makko ɓe. O okkitiraama ɗon kadi hara edda walaa ka. Ɗum no haray no selli. Ɓe wondaali few. O yaha ko suudu ton ne, o wona toon wona lebbi ɗiɗi ma tati. O arta. Tawi moodi makko no toon. Tawa moodi makko no toon. Ɓe fof ɓe naata ka suudu toon. Ko woni nder toon ko ɗum, kamɓe anndi, kono wonde ɓe naata ka nder suudu, ɓe fof ɓe wala e chambre gooto. Eyo. Jooni noon, on ɗon noon o haɓide e moodi makko o arta. O okkitire haa edda walaa ka, ɗum haa ko ɗon no woni. Jooni moodi makko accutu mo. Non ko kanko e jiwo on ɓe haɓi, jiwo on arti. Gorko o wi'i artanta. Awa, ko won ɗon no haa ɓe heɓi faalaaɗo ko kadi ɓe okkitiri. Ɓayɗo lanndi o ko jiwo okkitira, o yahi ka moodi makko, ɓe wondi ko yahata wano lewru. Ɓe fof ɓe nder chambre gooto, kono nanndi haray haaju marsaali nder toon. Selon no jiwo on wowliri non. Jiwo on sorti tun, murti, arti ka mawɓe mum ɓen. Suka on kadi nanndi inni, ɓay mi piya, mi yenna, mi ɗala, min kadi mi jokkitata. Won ɗon seeɗa tun, ɓe yi faalaaɗo, ɓe okkitiri. Wonno ñaawre ngal dewgal, ɗon non o eddinaaki. Taban ado edda on taho, o accitaaka. Ko tuma on tigi accita si wiyee fii edda. Jooni o, so murti, o sortike e juuɗe moodi makko, o ari ka mawɓe makko, ɓe ɗumtininaama nde dewgal heli hakkunde maɓɓe. Maanaa mum ɗo jooni ko dewgal e hoore dewgal. Si tawiino hara gorko on wi acciti, yalli o eddinoto, si o wi'i kanko debbo on, "Ha, min moodi am, o memaali, o watta lan e suudu." Ko selli kon, ko Sayyidina Umar wiino kon, "Iza ughliqatil abwabu wa urkhiyatis suturu fa alayha al idda." Si tawi dambugal ngal fermaama, fenêtre ji ɗin, rideau ji ɗin fottinaama, ɓe wonti nder ton kamɓe tun, kamɓe anndi ko geri, ɗon haray edda watte. Ɗum non ko so accutu, so wi o acciti, ɓay tun ɓe woni nokku ngootu, dumunne, kontete ɓe o watti mo e suudu. Jiwo on okkitirtaake haa tuma yi ƴiiƴan laabi tati. Amma ɗo o accitaali, gorko on accitaali. Na dewgal few. Allah hawrini min sawa, moƴƴina dewle ɗen. A lutti lamnde ɗiɗi pet. Na? Ah, ɗon ko problème, ɗon ko problème. Ok, lamndal ngal ko fii ka Fatiha ɗo, ɓe lamndi ɗo naane. Ene hooti ko janngata e Fatiha o, e nder ko imaamu o woni kon julnude. Jooni hara imaamu on no janngude simoore nden, kanko no jannga Fatiha ɗon ka, ko si tawira ko e jannde imaamu o jannga. Ɓeɗo yilti en ka lanndal naane ka janngugol ɓaawo ɓaawo joom Fatiha. Si almaami gayni Fatiha mum on tun nanngoyi simoore. O accaali ɗon jolkun seeɗa ka waawon janngude Fatiha, onon ɓaawo ɓaawo ɓe. Ko honno watton? Ɗum waawi kontinde, hara almaami no janngude simoore mum nden, janngo Fatiha on yawno. Fii honɗum? Nden simoore watteteende e hoore Fatiha, janngugol nde na farilla, ko sunna ka. Idan heɗagol mo ngol wonata farilla. Idan heɗagol ka Fatiha, janngol Fatiha on no waɗɗi, heɗagol Fatiha on no waɗɗi. Ɗa heɗagol ngol ko sunna, on hatta on tigi no waawi, ɓaawo ɓaawo no waawi janngude. Li anna la nurakkibu fardan ala sunnati. Naam. Mbeɗa heɓi lannda, Alhaji Bakar. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko mi lanndi jooni ko fii o khilaaf ko woni hakkunde sonnaajo yahugol hajju ɓaawo moodi makko, ɓaawo zum haram. Jooni noon haray ɓe lanndike ɓa noddu noon téléphone, kono ɓe lanndi ko ɓe inni ka Imam Malik ko ɓe no, jooni noon ko yo senndinde lan men ɗum ɗon, ko ɗum ɓuri jiccude. Ɓeɗo ko lanndi ko sonnaajo yahugol hajju hara wonda e zu maharam muɗum. Ɗon anndi hadis no ari, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhiri an tusafira masirata yawmin wa layla illa wa ma'aha dhu mahramiha. Daganaaki sonnaajo ka o yahata, ka seppirte jemma e ñalorma, si naara mo wonde dhu mahram makko on. Imam Ahmad, kanko o ƴetti ɗo wonde dagata ko sonnaajo ka o yaha, o wonda e dhu mahram makko, o wonda e moodi makko, si tawi ka yaarete jemma e ñalorma. Hay si ko hajju. Imam Malik, Abu Hanifa, Shafi'i fi qawlin, ɓeeɗo wi'i, si tawi yaadeteeɓe hoolaaɓe heɓike, no dagi. Ko honto addi yeddondiral ngal? Ko fii honɗum Nelaaɗo maakanita sonnaajo tun yahu? Sikke alaa ko hulangol sonnaajo on. Ko ɗum kan no annda ko ɗum woni ella on. Ella on ko ɓay sonnaajo tun nanngugol laawol yaha. Tentini on tumaati nun ko e buruuji. Ha yo immo ka makko, o yaha haa o yettoya Makka. Tawa o yi'aali yette soojo ka laawol ɗon, karhan. Si yette soojo yi'i mo ka laawol ɗon, ko ko bonata. Ko kaña, metta hibbude. Ɗum ɗon fii wota o goɗɗo violu mo. Ɓay sonnaajo tun e buruure, gorko yi'i mo ɗon. Ha, kulol Allah fayda wonde wiira yaha to. Ɗo, pellet, ko Nelaaɗo maaki ɗum ɗo ko fii hiwgol sonnaajo. Ko ɗum waɗi o maaki e hadis goɗɗo goo. O maaki, Lislaamu saakitoyto haa hewta e nokkeeli tawa ɓuttu no woodi, hoolaare no woodi, goɗɗo wulana hay huunde. O wi'i, sonnaajo immoto ɗo, yaha haa hewtoya San'a, tawa o hulaa hay fus, si wonaa bono, no ndonndu ndun e be'oy makko koy, si mo wonde e be'oy. Ɗo holli wonde jaka, sonnaajo no imma ɗon, hakko ɗon e San'a, ko seppite ɗum, walla ɓuri lewru. E jaka si hoolaare no woodi, sonnaajo tun no waawi yaade. Imam Malik en ƴetti ɗon, ɓe inni, a, Nelaaɗo ko maakirno ɗum ɗa ko si tawi yaadeteeɓe hoolaaɓe alaa, ta sonnaajo on tun yahu. Si hoolaaɓe no woodi, haray al hukmu yaduru ma illati wujudan wa adama. Wala ka raɓɓiɗi ɗon, e fewndo ɗo, sonnaajo on no waawi yahude. Ko hay kamɓe hambaliyankooɓe ɓen, buy e maɓɓe yiltiti, kamɓe karamokooɓe ɓen, sawdi buy yiltitike, arti wonde jooni, si tawi yaadeteeɓe hoolaaɓe, kelɗuɓe no woodi, sonnaajo on yo yahu hajju farilla ngun. Hajju farilla ngun tun. Amma hajju naafila yo accu ɗon. Ɗum ɗon woni ko mi jogii fewndo ɗo, taw, haa ɓeyde ɗaɓɓutude. He, fana o heewino koy. On anndi sittu Shawwal men, mi gaynino. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Mi wona ɗo min juli juma. Har mi mariyagol kiikiiɗe, mi juulude ka mon to. Mi faala si tawi neldi on danda, mi lanndo ɗo ko mi faala lanndo. Sika ko ɓeru men tun, mi ettu, mi itta ɗum ɗo. Ah, si ko ɓeru am min tun no waawi. Ko haaju am min mi on lanndanaade. Si tawi noon ko goɗɗo nana ara e walla. Ara ko lande ɗiɗi mi jogii. Lanndal aranal ngal. Ko paykoy ɗiɗo mi jogii Amérique. Paykoy go'o. Laamu ngun no faala mo ƴettude militaire. Yo Allah sella yo ɓe ƴettu mo militaire. E diina men ka sellata. Kuma payko. Ballon. Suyo latooɓe ballon. Lekkol latooɓe ballon. Faala mo ƴettude. E konti maɓɓe. Awa. Fii mo, si tawi woni ɗum kadi min gasa sellude gese sa, ɓe gese ka sellude. Min miɗo mari noon voyage gol IRSAP. Sago an en pinda e konti to ɗum si mbiyata. Ɓeɗo ko landi, ɓe jogii sukaaɓe ɗiɗo wonɓe Amérique. E suka goo, suka goo no, jaabi mo ko Ousmane Dika. Suka goo, laamu ngun no faala mo ƴettugol toon ka armée militaire. Danni dago ka, dagano julɗo ka o naata e armée américaine. No hulɓini piiji ɗiɗi. Aranun ɗum, no gasa ko ɓay sonti naati ka armée, na ko faala o ñaamata. No gasa e nder ko ɓe ñaamata kon, ɓe waɗanama toon ko julɗo ñaamata, wano kose, ma ko jiibi. No gasa Mi anndaa si ɓe yargol ngol, si ɓe innay ɓe on ti yara beere maa so o yarataa beere. Ɗon no hulɓinori ngon senngo ɗon, ta ɓe ñammin mo maa ɓe yarna mo ko lislaamu newna, yo julɗo meemu. Ɗon ko o hulɓinori goo. Ɗimmun ɗum, si tawoyi ɓe yananoyi julɓe nokku goo, hombo ɓe naɓata? Ko militaire ɓe maɓɓe ɓen. Si on tigi yahii, ko feere alaa o waray. Honno o watta? Taban ɗum ɗon ko iftirad, kono gasa. No waawi on tigi wona ɗon haa waɗa retraite, hara e gere waɗaali, ɓe immini ɓe ka julɓe woni. Gasa gere waɗa ɓe naɓe ton. No waawi gere waɗa hakkunde maɓɓe julɓe, Allah waɗa goɗɗo goo naɓera kanko yahaali. Ko ihtimal wonɗo nder ton. Min, ɗo ko feere am min. Miɗo yi yo newno ɓe winda mo. E hoore annuye, kanko ko defandoowo goonga. Kala ka o tanƴini goonga no woodi, o wakkiloto. Si o aroyaama naɓegol, haɓoygol julɓe, fello on kanko anndi so fiɗay so woopay. Ellen. Ɓe wi ɓiɗɗo goɗɗo goo ko lekkol on ɗo e ekkutude fii sport on, fii lato ballon on. Mi faalaa mo ƴettugol, o ekkitoo ɗum, ɓe jokka ɗum. Ko ban latugol ballon ngol, janngugol fii ekkitagol fii ballon, jouugol ballon, nawno mano harmi si tawi bonnataa farillaaji ɗin. Si bonnataa farilla, jouugol ballon nawno mano harmi. Eltugol ɓanndu mum ka jouugol jooni hara naa fii mbuuɗi few. Ekkitagol tun jouugol. Yo taw tun on tigi ɓorde koppi ɗin ɗo heɓi wuddu ndun, ɗum ɗo hara no suuɗii. Si ɗum ɗo suuɗike, ko ɗartugol ɓanndu mum. No annda wonde waɗde sport, ko heewi ko nawna e tosokoy koy, koy ɗo yaada e ngulendi. Ɗiɗi, si wi'oy kadi pen, tawi ko doggol ngol laawinoyta, ko kamɓe laawoyto, atto laawaade. Donc, si on tigi anndi ka ɗum ɗon, "A, miɗo waɗde ɗum ɗo, si Allah waɗoy ñannde goo, tawi ko ƴaanal, ma o sport do, ɗartagol ɓanndu, diwgol, cikkitagol, ko ɗum ɗon dandata, ma jonata julɓen teddungal, ma ɗum ko ɗum woni ekkitorde. Wonaa feeɓugol tammaaru ndun tun. Allah haray ella alaa e muɗum. Jooni non ɗum ɗo heddi, naa fii mbuuɗi. Amma jooni fii mbuuɗi ɗi, si tawi ko joueur ɓen wallinta mbuuɗi, ittu, mi itta, joueur gañiiɗo o ƴetta, no dagaaki. E karamokooɓe goo no wi'i, e ko dagii foolondirgol, heɓee mbuuɗi e mum wo, ko si tawi ko dogirte, hara ko ko gollitee to fii arme, imma waɗɗagol puccu, ma gelooɗi, ko ɗum ɓe inni nasru wal haafir, ma hara ko fellugol. Fellugol ma fampagol, almuhim ko tawata no yowndiri e gere, ekkitagol gere. No sella ka wi'en jooni, waɗen no goɗɗum innen felluɗo fiɗ ɗum ɗo wo, o heɓay huunde kaari. Kono yalli si tawi ko foolɗo ɓen tigi tigi woni ko itti, ɗon no yeddondira, woɓɓe no inni no, si ko enen ɗiɗo, ya ittu mi itta, ko yen wattu oo ɗo hara o ittaali. Innen enen tato, gañiiɗo o hay si ko kanko ƴettay. Ɓe innay hallil, dagintinnoowo. Kono Ibnu Taymiya kanko mo yeddi ɗum fes, mo inni hay no sella, enen ɗo itten wallinen, e foolondiren, foolɗo o ƴetta. Si tawi ko foolondirte kon no dagi, wano hunjagol Qur'an, hunjagol hadisaaji, hunjagol masalaji fiqhu, kala piiji dagiiɗi ɗin. Amma ka samakala, ɓay no baran ko samakala. Yalli no dagi. No yeddonde ha ko ɓuri moƴƴude, hara on tigi ƴettaani mbuuɗi e ɗum. Ko mbuuɗi jilɓuɗi, kono non mi waawata taƴude ɗi harmi. Mi alaa ka mi tippi, mi taƴa wonde hiɗi harmi. Ɗo, on ndaaren. Ko woni rentagol ngol, ko anngal ukkagol e muɗum. So on tigi ukkike, o ukkike e jiɓi liɓi. No harmi ka harma, ɗum ɗon, wallahu musta'an. Sa jooni kono haray musidɓe men ɓe ga Bourse no du'ani on, no weltani on. Allah waɗi hannde ko du'a on. E waawano waɗde mo direct. Mi haritiri mo vidéo, mi winndi ga, mi naɓano e ɓe mo. Ni ni ɗen jogii 242 personnes wonɓe ndaar. Machallah, barakallah. Goɗɗo no lanndi ga, wo so ari ka juulugol juma, o tawi imam on naati ɓe waɗde hutuba on. Sino daga o ka waɗa raka'aaje ɗen ɗiɗi, haray kon question heɓi ga, walla to. Idan question wonɗo yaasi ɗon, oɗo en jaɓanii mo. Mo ari, naati ka juulirde, almaami no waɗde hutuba, haray ko yo juulu ruƴƴa darɗe ɗiɗi si o jooɗo. Ɓay o naati ka juulirde. Hono woni dalil muɗum? Hadis selluɗo, lan maaki, "Idha dakhala ahadukumul masjida yawmal jum'ati wal imamu yakhtub, falyarka rak'atayni wal yatajawwaz fihima." Ɗen maaki si goɗɗo e mon ari ñande juma, ñande juma, tawi almaami no hutumbinde, wota o jooɗo haa o juula darɗe ɗiɗi, yo raɓɓinɗin ɗe. Kono noon ko selli kon, ka mazhab Imam Maliki ɗon ɓe falju seeɗa. Jazakumullahu khairan.